Bismillahi rahmani rahim. Naam. Alfaslu sadisu wal ishruna. Naam. Damal 26ɓiwal. Naam. Fi zikri, koye jangtaade, ba'di hilyatihi wa sifatihi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ngal ɗo damal, ngal jangtotoo ko Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sifa muɗum. Naam. O wi, "Lillahi darru mujibin qala sa'ilahu." Naam. O wi, "Inna rasula bi qadri al-mursili ihtakimi." Naam. Lillahi, kaawisa Allah. Naam. Darru, sonceende. Naam. Mujibin, jaabiiɗo, sa'ilahu, naamniiɗo mo. Naam. Eey. Holko on naamnii mo? Naam. Naamnii mo wonde maana min njiɗi. Naam. Ko siflana Muhammadan. Naam. Sifana amen Muhammad. Naam. Habaraama fil asar. Naam. Ko Khalid ibn Walid. Naam. O yaltina mo wonde patrouille. Naam. O wona yaade. O jippi hindi e kindeeli Arabeeɓe. Naam. Seyyidul Hayyi wii mo. Naam. Kalifa nokku on wii mo. Naam. Siflana Muhammadan. Naam. Fa qala, o wi. Naam. Amma inni ufassilu. Naam. Fala. Tawi njiɗɗa ko yomi seerndu mo. Naam. Mbaɗa par geɗel e geɗel. Naam. Ɗum mi wawa ɗum. Naam. Fa qala, o wi, o gorko o wi mo. Ajmil. Naam. An kay renndin tan kala gotol. Naam. Fa qala, kanko Khalid o wi. Naam. Ar rasulu ala qadri al mursili. Naam. Eey. Naam. Ala qadri yaliqu bihi noon. Eey. Naam. Eey. Naam. O wi, lillahi, kaawisa Allah. Naam. Darru, sonceede, mujibin, jaabiiɗo. Naam. Sa'ilahu, naamniiɗo mo. Naam. Qala, o wi on. Inna rasula, nelaaɗo o. Naam. Bi qadri, ko fodde al mursili, nelɗo o. Naam. Ihtakimi. Won kun muhkiman wa mutqina. Naam. Ya won ñeeñɗin. Naam. Eey. O wi maana ne jooni. Naam. E ma o wi na ya anndu. Nelɗa. Naam. Timmuɗo o nelta so wona nelaaɗo timmuɗo. Naam. Eey. Naam. Mo jogii e mum hoolaare. Naam. Wonde ma yettin ko yiɗi ko. Naam. Taw ko joom martaba. Naam. Za martabatin sharifatin. Naam. Wa mansabin tammin. Naam. Wala yalzamu minhu musawatuhu. Naam. Bi baqiyati rusuli. Naam. Naam. Ɗum noon ko ni o wi. Naam. O wi saba. Kanko muallifu o. Naam. Ceerno Mouhammad Saïdou Ba wi. Naam. O wi baam makko wi. Naam. On Cheikh Ahmad Tidiane El Fassi. Naam. On wi. Anta alladhi arifa al ilaha. Naam. An woni gannduɗo. Naam. Anta alladhi arifa al ilahu. Naam. An woni mba Allah anndi. Naam. Wa ghayruhu miqdaruka al ali lahu majhulu. Naam. Alaa gannduɗo Allah so wonaa Allah. Naam. Alaa gannduɗo nelaaɗo. Naam. So wonaa Allah. Naam. Naam. Anta alladhi arifa al ilahu. Naam. An woni mba Allah anndi. Naam. Wa ghayruhu miqdaruhu al ali. Naam. Lahu majhulu. Naam. Goɗɗo kay koko majji. Naam. Miqdaru nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. La ya'rifu llaha. Naam. Illa huwa. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa la ya'rifu huwa. Naam. Illa Allah. Naam. Subhanahu wa ta'ala. Eey. Naam. Alaa gannduɗo Allah so wonaa Allah. Naam. Alaa gannduɗo nelaaɗo Allah so wonaa maana Allah. Naam. Eey. O wi wa kaana, o laatiima. Naam. Fakhman, ko mawɗo. Naam. Ko mawɗo e to banngal zaati makko. Naam. Habibullahi, giɗo Allah. Naam. Mursiduna, peewnuɗo en o. Naam. Walla peewndoowo men o. Naam. Mo fakhaman, ko mawninaaɗo. Naam. Maana ni jooni, ghayata tafkhimi. Naam. To bannge Allah. Naam. O mu'azzaman inda Allahi wa inda jami'il khalqi. Naam. A nani de? Naam. Mo fakhaman, naam, ko mawninaaɗo. Naam. To bannge Allah. Naam. E denndaangal tagoore nde. Naam. Ghayata tafkhimi. Kaatirgol, mawningol. Naam. Azal isami. Naam. Keɓe mawnini ɗum ko. Naam. Wonde ɓe kaari. Naam. Omo wonde e ndeen ka Allah. Naam. Sabu won annabaaɓe yawtuɓe. Naam. Ne ngaddi mbaanani jooni kaawisaaji. Naam. Ɓeen mawnini ɗumen haa mbatti ɗumen Allah. Naam. Kono kanko, naam, zal isami. Naam. Hay gooto wiyani ko Allah. Naam. Kañum tan ko abduhu wa rasuluhu. Naam. Woni wa kaana, o laatiima. Naam. Fakhman, ko mawɗo to banngal zaati makko. Naam. Habibullahi, giɗo Allah. Naam. Mursiduna, kanko woni peewnuɗo men o. Naam. Mufakhaman. Kanko woni mawɗo. Naam. Ghayata katir. Naam. A tafkhima, mawningol. Naam. Wal isami. Naam. O deenaaɗo. Naam. O wi maana ni jooni, Naam. Denndaangal tagoore nde ene mawnina Annabi. Naam. Ma bayna mu'azzimin bi ridahu. Naam. Wa mu'azzimin ala raghmi anfihi. Naam. Oɗo ko min tan welaama mawniniima. Naam. Walla o mi wonaa belaaɗo ma, kono alaa e sago mi mawnina mo. Naam. Eey. Naam. O wi, bal la yastati'u mukabirun an la yu'azzimahu. Naam. Hay neɗɗo mawnikiniiɗo, Naam. waasataa waawde mawninde mo. Naam. A nani de? Naam. Wa in harisa alayhi. Naam. So mawninaani mo ni, Naam. khalafa batinahu. Naam. O lunndoo nder makko. Naam. Eey. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ƴeewa Abraha. Naam. Abraha. Naam. Nden wiino helo e suudu Kaaba. Naam. O hawri Abdou Muttalib. Naam. Abdou Muttalib ina naamnoo mo gelooɗi muɗum. Naam. No njanngirɗen e hoore deftere nde. Naam. O wi nden on rokki mbo audience. Naam. O tawi mawɗo o, hono Abraha o, Naam. ene jooɗi e dow jonnde mum teddunde. Naam. Añi Abdou Muttalib woto jooɗdaade e makko, Naam. waajibi makko njiya. Naam. O telli kanko maana ni jooni Abraha, Naam. o jooɗe e leydi, Naam. o jooɗde e maana ni jooni Naam. Abdou Muttalib. Naam. Te ngaan saha, Nelaaɗo eggi e Abdou Muttalib. Naam. Trésor ne heddi ɗon. Naam. Eey. Naam. Sabu Nelaaɗo jibinaa, Naam. ko baada 50 yawman. Naam. Naam. Eey, min maji Ibraha, Naam. Abraha. Naam. A nani de? Ko ni haala ka wayi. Naam. Eey. Hay ñiwba, Naam. ñiwba, Naam. sujjiniiɓo. Naam. Ɗum fof ko geɗe ɗe ngannduɗaa, Naam. maana ene waɗa, waɗa ɗum waɗde, Naam. maana eɓe mawnini mba. Waɗde ko mufakhaman ghayata tafkhimi. Naam. Ko mawninaaɗo. Naam. O wi o wajhu yeeso. Naam. Khayri ɓurɗo moƴƴude. Naam. Alwara winndere nde. Naam. Almukhtaari cuɓaaɗo. Naam. Min Mudarin e Mudar. Naam. Mudar ko taani ko 18. Naam. Ko cuɓaaɗo e ɓeeɗo. Naam. A nani de? Mina talla'lu'i. Naam. Yeeso ngo noon. Naam. Ko e jelbogol. Naam. Badrun. Bidduja zulami. Naam. Ko lewru. Naam. E nder niɓɓere. Naam. Duja zulami. Naam. Ko niɓɓere tan. Naam. Kunus. Wal ma'na. Naam. Annahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kana yatala'la'u wajhuhu. Naam. Nuran. Naam. Kama yatala'la'u al-badru. Naam. Bi zulmati al-layli. Naam. Lewru no wayni. Naam. E nder niɓɓere kunus. Naam. Ko noon yeeso Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Maana wayi. Naam. A nani de? Naam. Ka annama samsu. Naam. Ƴeew wayni naange. Naam. Tajri ene dogo. Naam. Fawqa dow safahatihi. Naam. E hella yeeso makko. Naam. A nani de? Banngal banngeeji ɗi. Naam. E kotaaji ɗi fof. Naam. Maanaam cikkataa ko naange yahata heen. Naam. Sabu no wayi jelbude. Naam. Wa fil asirrati. Naam. Maanaam ñorɓulle tiinde nde. Naam. Nani de? Huɗuɗaaji gonɗi ɗi heen. Naam. Yajri ene dogo. Naam. Rawnaqu jooɗugol. Naam. Al izami mawngu. Naam. Nani de? Naam. Wal ma'na anna jamala nabawi al azimi. Naam. Ngari annabaagal manngal ngal. Naam. Yajri fi asariri wajhihi. Naam. Indal farhi wa sururi. Naam. An Aisha. Naam. Oɗo sohnaajo. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sohnaajo Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. O wi dakhala alayya nabiyyu. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Yawman masruran. Naam. Nelaaɗo ari. Tawi mbeɗa jooɗi. Naam. O wi Nelaaɗo ne weltii no feewi. Naam. Tabaraqu asariru wajhihi. Naam. O wi sa yii yeeso makko ngo, nen weddo, Naam. maana annoore. Naam. Fa qala sallallahu alayhi wa sallam. Naam. O wi, alam tasma'i. Naam. Nelaaɗo heɓɓiti wi, aan mbaɗa nani Aisha, nanmi ko. Naam. Ma qala al madlaji li Zaydi wa Usama. Naam. Wara'a aqdamahuma. Naam. O wi waaji gooto ne wiye Madlaji. Naam. O jeyaa koye annduɓe yimɓe. Naam. Yimɓe ɓe ngannduɗaa sa yii tan o de kaari jibini ɗum, o kaari jibini ɗum. Naam. O wi on yii Usama, Naam. yii Zaydu. Naam. Wi ɗee ɗo pele ɗe de, ɗe pele njalti koye ɗe pele keddiiɗe ɗe. Naam. Ɗee ɗo pele, Naam. kanƴe njalti nder hakkunde maɓɓe. Naam. O wi ɗo Nelaaɗo ne wayi weltaade ni. Naam. Wonno Usama, Naam. goo ko hibbu Nabi. Naam. Te kadi Zaydu, ko maana ne jooni ko mawla makko. Naam. A nani de? Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Yimɓe ɓe en sikkittono Naam. ko Zaydu jibini Usama. Naam. Yimɓe ɓe joom ɓerɗe bonɗe ɗe. Naam. Nani de? O wi, inna ba'da hadhihi al aqdam. Naam. Min ba'din. Naam. O wiyani ngoo ɗo fel yalte ngoo fel. Naam. O wi ɗee ɗo pele ɗe ngoni ɗo. Heen fel yalti heen koye pele keddiiɗe ɗe. Naam. Ɗee ɗo pele, wona e majje njalti koye pele keddiiɗe ɗe. Naam. Surtout oo ɗo gooto e maɓɓe jibini keddiiɗo o. Naam. Nde no wiyi ni, Nelaaɗo weltii heen no feewi. Naam. Ceerno men noon, Naam. Mohammed Saïd Ba o wi, Naam. o wi, qultu, mbimi, wa zalika li annahum kanu Naam. yat'anuna fi wiladati Zaydin lahu. Naam. Eɓe njuwanno Naam. wonde Usama, Zaydu jibinani ɗum. Naam. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam weltii heen no feewi. Naam. Nelaaɗo kadi ne anndi. Allah anndini ɗum ko anndini ɗum ko. Naam. Nelaaɗo ne anndi kay Zaydu jibini Usama. Naam. Kono noon, ko haa ɓeyɗo, ɓayre, ene waawi so wiiɓe noon, Naam. ene waawi ɓerɗe maɓɓe ñawa heen. Naam. Kono ɓayri ɓee ɗo ko ni woni spécialiste ne o domaine. Naam. Si kaali ɗum tan, Naam. ɗum kadi ɓeydoto ko teŋtinde geɗe. Naam. O wi qalilu ko famɗuɗo. Naam. Tadwirin jiilindi. Naam. Wajhin yeeso. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Yeeso ngo waɗani rond. Naam. Haa ɓurti. Naam. Woni yimɓe nan toon gaɓulluji mum ɓuttat, ɓuttitat. Naam. Haa mbayi tan mana o pomni. Naam. A nani jo, laysa kalsamatun. Naam. O wona ɓuttu kooɓe. Naam. Nani dey? Ko pamɗuɗo jiilinde yeeso. Naam. Te o wona ɓuttu kooɓe. Naam. Wo ɗuulu fil wajhi. Naam. Noon ne kay, juutugol yeeso ngo. Naam. Kadi koko hakndi. Naam. Ya wasafata siyami. Naam. E hema aan debbaajo. Naam. Cifotooɗo sifa Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mbeɗa haalan ma ɗum ɗo. Naam. Wonde ko qalilu tadwiri. Naam. Wajhin. Laysa kalsamatun. Naam. Ko tuulu fil wajhi. Naam. Wal maana anna shaykha. Naam. Yukhadibul mar'ata allati taksuru wasfa nabiyya. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Li ilmiha bi dhalika. Naam. Debbo jotto ko ne sifo Annabi. Naam. En o wi on, i'lami, anndu, ayyatuhal arifatu. Naam. Bi siyamihi wa awsafihi. Naam. E hema aan sohnaajo. Naam. Gannduɗo sifaaji Annabi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Anndu noon, annahu kana fi wajhihi ɗuulun ghayru mufritin. Naam. Yeeso ngo no juuti, kono fantaani. Naam. Wa fi hada tahridun. Naam. Wa hassin lin nisa'i. Naam. Ala ta'allumi siratihi. Naam. Ɗum ɗo Ceerno haalat ɗo, naam, e rewɓe ɓe yo njanngu sifaaji Annabi, naam, no worɓe ɓe njanngirta sifaaji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. A nani dey? Noon ne kay, naam, eɓe njannga aqwalihi, naam, wa af'alihi, naam, wa taqriratihi, naam, wa ahwalihi. Naam. Worɓe ɓe ne mbayi anndude Annabi ni. Naam. Yo rewɓe ɓe eto yiɗde anndude ɗum e makko. Naam. Hatta yakunna bi dhalika min al-arifati bihi, naam, fa yasifnahunna li awladihinna, naam, wa azwajihinna wa banatihinna. Naam. No gorko alata haala, ene haalana debbo mum. Naam. Debbo ne watta haalande gorko mum. Naam. Debbo kadi haalana ɓiɓɓe mum rewɓe. Naam. Nelaaɗo men sallallahu alaihi wasallam ko ni wayi, ni wayi. Naam. O wi rewɓe ɓe, wona ɓe keed caggal tan. Naam. A nani de? Wona ɓe keed caggal. Naam. Min nuuri koye annoore. Naam. Irninihi. Naam. Maana ne jooni, koofol hinere nde. Naam. Qad zanna ene sikka. Naam. Naziruhu ƴeewɗo o. Naam. Ida ta'ajjala sa yaaciima. Naam. A ƴeewniima. Ha cikka. Naam. Man qala haza ene fandini. Naam. Min shamami e toowgol. Naam. Wonno ƴeewtaama tan, naam, cikka hinere nde toowi. Naam. Aha. O a nani de? Naam. Irnini noon. Naam. En woni koofol hinere. Naam. En woni kadi, maana ni jooni, naam, sadatihim wa asrafihim. Naam. Wal irninu irninul baraya. Naam. En toon, toon wona hinere haalte. Naam. Ko ɗo haalte hinere. Naam. Wal maana, naam, anna li irninihi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, nurun ya'luhu. Naam. Annoore nde. Naam. Ene yahsibuhu naziru, naam, neɗɗo si ƴeewiima, iza lam yata'ammal, naam, so teskaaki, o ƴeewtindaaki, naam, o sikka, asamma. Naam. Ko toowi. Naam. A nani de? Wa laysa bi asammi. Naam. To wayno noon. Naam. A nani de? Eey. Naam. Yara omo yiya. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Bi zalma e niɓɓere. Naam. Bi zalma. Naam. E niɓɓere. Nuuru. Naam. Annoore al alamina, al alamina binndi ɗi. Naam. Nani de? Naam. O nuuru o waɗi, o ru waɗi. Eey. Ru. Eey. Naam. Eey. Naam. Kama ala diya in. Naam. E naneeri. Naam. Yara omo yiya. Naam. Saddiq ya gooŋɗin. Naam. Wala tahimi. Te, woto sikkiti heen. Naam. A nani? Naam. Nelaaɗo no jiirta ni. Naam. E nder suudu niɓɓuru. Naam. No yiirata ni e lumière. Naam. Ko noon o yiirata ni e nder niɓɓere. Naam. Haa ɓeydo leer. Naam. Eey. Naam. Nani de? Eey. Naam. E nder niɓɓere. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nani de? So woni heen. Naam. Niɓɓere e leeraay, naam, ko fote makko. Naam. O wi noon saddiq, naam, aan almuudo o, naam, ya jaɓ. Naam. Te wala tahimi, woto sikkit koy. Naam. Aha. A nani de? Naam. Eey. Eey. Naam. Paamen heen kaa ɗo haala. Naam. O wi kana, yummen Aysa wi, naam, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, naam, yara fi zalma'i kama yara fi dawi. Naam. A nani de? Naam. Bal kana sallallahu alaihi wasallam, naam, yara min khalfihi kama yara min amamihi. Naam. Sobo yaa jooni, no yiirata ni yeeso makko, naam, noon yiirata caggal makko. Naam. Anne naawni? Naam. Naawni de. Naam. Wallahi lazim. Naam. A nani de? Eyi, so mo juulni yimɓe, naam, omo anndi kewi caggal makko. Naam. A nani de? Naam. Haa jooni ceerno o, naam, omo haala. Naam. O wi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, naam, o wi, Anas wi, naam, salla bina rasulullahi. Naam. Nelaaɗo juulni amen sallallahu alaihi wasallam. Naam. Zata yawmin, ñalawma. Falamma qada salata. Naam. Nden o timmini juulde nde. Naam. Aqbala alayna bi wajhihi. Naam. O hucciti e amen. Naam. Fa qala, o wi, ayyuhan nasu, e mon yimɓe. Naam. Inni, min imamukum. Naam. Min woni almaami moɗon. Naam. Wala tasbiquni, wota he ngaddaɗe kam. Naam. Bi ruku'i, jaggude koppi. Naam. Wala bi sujudi, wona sujud. Naam. Wala bil qiyami, wona dargol. Naam. Wala bil insirafi, wona pirlitgol. Naam. Wona mon no njaawi. Naam. Jaggude koppi taw min mi jaggaani koppi. Naam. Wona mon turto taw ɓe turtaaki. Naam. Ngannde noon, wa inni arakum amami wa min khalfi. Naam. Mbiɗa yii mon ɗo yeesam ɗo, mbiɗa yii mon ɗo caggal am. Naam. O wi, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi. Naam. Mi wondi on Allah jogiiɗo fittaandu am ndu. Naam. Min Muhammad. Law ra'aytum ma ra'aytu. Naam. So on njii ko njiimi ko. Naam. La dahiktum qalilan. Naam. Mon njal seeɗa. Naam. Wala bakaytum kathiran. Naam. Mon ngoy ko heewi. Naam. Ɓe mbi, wa ma ra'ayta ya Rasulallah? Naam. An holko njiiɗa? Naam. O wi, ra'aytul jannata wan nar. Naam. Mi yii aljanna, mi yii jeyngol. Naam. A nani de? Naam. O to? A nani de? Naam. Eey. Naam. E o wi, bal innahu sallallahu alayhi sallam. Naam. Inda ahlil haqiqati. Naam. Ɓen mbi kana yara ma fawqal arsi. Naam. Wal arsu noon, tahtahu jami'u dunya. Naam. Eey. Naam. Jiyowo ko woni dow arsi. Naam. On kay wiyata caggal muɗum. Naam. Eey. Naam. A nani ki? Battenen hakkillaaji. Naam. Ɗum woni o wi bamma ko haa jooni sifo ɗo. Naam. O wi tarfun. Naam. Tarfun. Lahul itraqu. Naam. Wa huwa yara bihi ma fawqa arsillahi wa huwa kahilu. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Ndagal ndi nga ngannduɗaa. Naam. Omo turi. Naam. Omo yiya. Naam. Ko woni dow al arsi. Naam. Tarfun. Naam. Lahul itraqu. Naam. Wa huwa yara bihi. Naam. Ma fawqa arsillahi. Naam. Wa huwa kahilu. Naam. Bamma ko Ahmad Tijani. Naam. Kañum woni ngol ɗo jimol. Naam. Ha ɓeydo leer. Naam. Badrun, lewru, naam, aɗiiɗu, ottaali, naam, sama, asmaan, naam, kad kaana, o laatiima, naam, yasma'uhu, omo nana ɗum. Naam. Aw qaala, walla o wii, naam, aɗɗat, otti, naam, bidaa, e ɗum ɗo haddis, naam, ya yeewtu, naam, wala takhimi, naam, woto hul, naam, sabu ko goongo. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Aɗiiɗo noon, naam, so tawii dimngal rimngam, naam, on fawama e dow ngelooba, naam, tedde ngelooba no waɗata ni, naam, ɗum woni aɗiiɗo. Naam. Ko ottude tan. Naam. A nani de? Naam. Eey. Wal maana, naam, anna al badra al mu'azzam, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, kana yasma'u aɗiiɗa sama. Naam. Omo nananno. Naam. Bal qala zalika, naam, ma akhbara bihi sahaba. Naam. O jooɗa ɓoysi ɗo asmaan otti. Naam. Eey. Naam. Wiyaama Aba Zarr al Ghaffari o wi, naam, sallallahu alayhi wa sallam wi, naam, inni ara ma la tarawna, naam, wa asma'u ma la tasma'un. Naam. Mbiɗa yii kon njiita, naam, e mbeɗa nana kon nanata. Naam. Aɗɗati sama'u, naam, asmaan otti, naam, wa haqqa laha an ta'iɗɗa. Naam. Asmaan no foti ottude. Naam. O wi laysa fihi mawdi'u, naam, arba'i asabi, naam, illa wa malakun wadi'un jabhatahu sajidan lillahi ta'ala. Naam. Peɗeeli nayi mbaawa fawaade asmanuuji ɗi jeeɗiɗi, so na fawta ko jowi malayka. Naam. Malayka mo ngannduɗaa, tiinde mum no fawi ene sujjo, naam, sujjana Allah. Naam. A nani de? Naam. O wi kanko Nelaaɗo, naam, law ta'lamuna ma a'lamu. Naam. Sinno no nganndi ko nganndimi ko. Naam. La dahiktum qalilan, mon njalanno seeɗa. Naam. E wala bakaytum, mon ngoy kasiran ko heewi. Naam. Wa ma talazzaztum bin nisa'i. Naam. On ndahmittaako e rewɓe ɓe. Naam. Alal firasi, e bertanteeje. Naam. Wala kharajtum, mon njaltanno. Naam. Ila saadati, pawne ladde jeere nde. Naam. Taj'aluna, on ƴooño ilallahi, fewde Allah. Naam. A nani de? O wi saltul jabini. Naam. Naam. Ko laaɓɗo tiindi. Naam. Tiindi ene leeri. Naam. Wala tansub lahu qaranan. Naam. Woto askitini e makko waygo ngo. Naam. O nani de? Naam. Eey, wala tansub lahu, naam, qaranan. Naam. Sindindiraani. Naam. Waygo ngo. Sindindiraani. Naam. Ani woni yimɓe. Naam. Waygo ngo ɗo e ngo ɗo. O jehi haa ndenndi. Naam. Azzajju. Naam. Haa jooni o rutti koye. Naam. Haajibo o. Naam. Waygo ngo. Naam. Koko sewi, naam, leeɓi juutɗi, naam, kene cukki. Naam. Ahdaba, naam, o rutti kene ñemmamɓi ɗi. Naam. O wi, kiɗi cukkuɗi. Naam. Eey. Naam. Kiɗi cukkuɗi. Naam. Azajju, naam, ahdabu. Naam. Aqna, naam, koko juuti. Naam. Koko juuti. Naam. Aqna ko himan, hinere si juuti, naam, ene wiyee aqna. Naam. Ablaja, naam, ko ablaja, ablajal hakami. Naam. Ko laaɓɗo hakkunde, maanaa ni yo waywayguuji ɗiɗi. Naam. Nani dey? E alhakam ɗo, walla hakam ɗo, Ko muqaddimatul wajhi. Naam. Muqaddimatul wajhi. Naam. Firti ɗum. Naam. Laysa bayna hajibayhi sha'run. Naam. Hakkunde. Naam. Ɗiga leeɓi, ɗiga leeɓi. Naam. Hakkunde majji. Naam. Li annal balaja. Naam. O wi ko diddul qarna. Naam. Nane o wi la tansub lahu qarna. Naam. Ɗum o haalanno. Naam. Ɗo o wi maana ko balaja. Naam. Ablaja. Naam. Woni o ablaja. Firti kino, maana ne distance nen ɗon. Naam. Eyi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Enen gondi. Naam. Wal maana annahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kana o laatiima. Naam. Wadi'ul jabin. Naam. Maana ne jooni. Naam. Maana ne jooni. Naam. Wadi'ul jabin. Naam. Wa wasi'uhu. Naam. Wa ghayra maqrunil hajibayn. Naam. Ɓay welagaaji ɗi. Naam. Maana ne jooni njekkindiraani. Naam. O wi wa anjalun. Naam. Ko cattuɗo. Naam. Maana ne jooni ko jaaƴƴa. Naam. Ko jaaƴƴa, ko jaaƴƴa. Seekande yitere. Naam. Place o. Naam. Yaaji. Ada ajal aynayni. Naam. Ko cattuɗo ɓaleere yitere. Naam. Nani dey. Naam. Akhalun ko piniiɗo. Naam. Ɗum wi asiiɗo ko ɗaɗɗa. Naam. Faddayni kooɓe ɗiɗi. Naam. Arqu warñeende. Naam. Alwajhi yeeso ngo. Kan tuwami way kono kaŋŋe luulu. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Wal maana annahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Kana wasi'u saqqil ayni. Naam. Ɗum woni maana ne jooni, anjalun o. Naam. Kana wasi'u saqqil ayni. Naam. Wa huwa al anjal. Naam. Wa kadhalik kana sawad, naam, sadidu sawadi hadqatil aynayni. Naam. Wa huwa al ad'aj. Naam. Wa in kana kahilan tab'an. Naam. Sabu jibna ko ngun kahil. Naam. Makhulan wa masruran. Naam. Nani dey? Naam. Kanko jibna tan ko ngun piniiɗo. Naam. A nani dey? Naam. Eyi. Naam. O bi maana annahu kana fi hadabi aynayhi. Naam. Sawadu khilqatan. Naam. Ñamam wiɗɗi gonɗo. Naam. En ɓalwi, kono ko noon o tagiri. Naam. Wona wonde mo fini. Naam. Wa kana ɗawilul khaddayni. Naam. Ko juutɗo kooɓe. Naam. Wa liyyinihima. Naam. Wa layyinihima. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Hiɗɗaati kadi. Naam. Wa kana arquhu fi wajhihi. Naam. Kal lu'lu. Naam. Fi safa'i wal bayadi. Naam. Ka anna fi khaddihi. Naam. Ma mbiya ene kooɓe makko. Naam. Ma andiyama dhahub kaŋŋe. Naam. Jara ene dogo. Bulahi kan na hawri. Naam. Wajhu yeeso ngo aljudrana maadi. Naam. Junaɗi maadi. Mir. Naam. Wa alami. Naam. Ha muusi kam. Naam. Ka ɗo haala ko firti. Naam. O wi wal maana annahu sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Bi siddati sab cattugol. Naam. Diya e ndaneeri wajhi yeeso makko. Naam. Kana idha sarra. Naam. So weltiima wa fariha o weltiima. Naam. Yumkinu an yural judrana fi wajhihi. Naam. Eyi. Naam. So hucciti e maana ne jooni, miir, naam, aɗa yii miir o e yeeso makko. Naam. Sabu yeeso ngol way kono darogal ne. Naam. E ɗum o yiɗi wiide men. Naam. A nani de? Naam. E innal wajha, naam, mir'atun ta'kisu ma qabalaha min judrani wa ghayrihi. Naam. Wadde wo e sunno, naam, annahu muwafiqun lil judrani, naam, wa mula'imun laha, naam, hatta yuqalu innaha hiya al wajhu. Naam. Wa rihuhu, henndu makko. Naam. Laysa, laataaki. Rihu, henndu, al miski, miski. Naam. Yusbihu, en nanndi heen. Naam. Oɗo miski en kaali ɗum. Naam. E hoore arwande deftere nde. Naam. Wonde maana ghazalul miski. Naam. Ene woodi. Naam. Ene woodi. Naam. Maana ko ƴiiƴam wonata heen. Naam. Ko ɗum caawgel toksel. Naam. Ene wona wara sura caggal wuddu ndu. Naam. Maana ne si haa ɓooyi seeɗa. Ko ƴiiƴam wonno heen. Naam. Allah wakla ɗum. Naam. Bi hikmatil hakimi. Naam. Allah waɗa ɗum uuri, maana lati. Naam. Ɓurɗo uurde e latiiji. Naam. Te ko ƴiiƴam wonno. Naam. Woyi maana ni jooni mbaɗo lella. Naam. Woni ko Inde walla Siin. Naam. Konngol ngol miski noon, ko Farisiyankooɓe. Naam. Farisiyun mu'rab. Naam. Nani? Eyi. Naam. O wi habaraama. Naam. Anna rihahu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Atyabu min rihil miski. Naam. Bal la yuqaribu wa la yusbihu. Naam. Ceerno o wi, ɓallaaki heen, nanndaani heen. Naam. Henndu makko kay, naam, ɓuri uurdi, naam, e misk. Naam. An Anas o wi, naam, ma samamtu rihan. Naam. Meeɗa uurnaade henndu. Naam. Gaɗɗum hay saa gooto. Naam. Miskan wala anbaran atyabu min rihi rasulillahi. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wala masastu fi gaɗɗum. Naam. Khazzan wala hariran. Naam. Alyan min kaffi rasulillahi. Naam. Mi meeɗa memde ko ɗaati. Naam. E gila e hariiri e ko nanndi heen, haa nannde, naam, newre sallallahu alaihi wasallam. Naam. So naate mbedda, ida marra fi tariqin min turuqil madinati, naam, wajadu minhu raihatu tib. Naam. Wajadu minhu raihata tib. Naam. A nani dey? So wittiima mbedda o, naam, yimɓe paama Nelaaɗo de rewi ɗo. Naam. Oh. A nani dey? Eyi. Naam. Wa qalu marra rasulullahi, naam, sallallahu alaihi wasallam min hadha tariq. Naam. Ɓe mbino. Naam. O O wi maana ni jooni wo julla. Naam. Ko ɓuri heewde. Nadri ndaargol. Naam. Annabi, annabi. Naam. Alhaadi peewɗo, peewɗoowo o. Naam. Maana ni jooni mulahazatun. Naam. Leƴƴande. Naam. Alayhi wone makko. Naam. Khayru ko ɓuri moƴƴude. Naam. Salaamin kisal. Naam. Ɗayyibin ko weli. Naam. Karami ko teddi. Naam. Kul wi. Khaafidu ko lesɗuɗo. Naam. A tarfi ndagandi. Naam. Lil ghabra'i wonde leydi. Naam. Manzaruhu ndaargol makko. Naam. A'la kañum ɓuri toowde. Naam. Nani dey? Walla mbiya a'la ɓuri juutde. Naam. E ɓuri duumaade. Minan nadri. E ko ndaarata. Naam. Lil jarba'i asmaan. Naam. Min hasami e gacce. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Anna aksara nazarihi. Nani dey? Ɓuri heewde. Naam. E ndaargol makko. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Fi ghayri awanil khitab, naam, mulahaza. Ko o leƴƴot tan. Naam. Tawi wona kay omo yewtan yimɓe. Naam. O hewti so ƴeewi tan, o turoto. Naam. Eyi. Naam. Nani de? Wa min ma'ani, naam, anna aksara nazarihi sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Muraqabatan, a nani de? Naam. Muraqabatun wa mura'atun. Naam. Muraqabatun wa mura'atun. Naam. Wa qila aidan inna nazarahu ila al-asya'i, naam, lam yakun ka nazari ahli al-hirsi. Naam. Ila dunya wa zukhrufiha imtithalan li amrihi. Naam. Masalan, kanko Annabi sallallahu alayhi wa sallam, naam, khafidu tarfi, naam, da'iman. Naam. Ko ƴeewo leydi tan. Naam. Nazaruhu ilal ardi, naam, haala sukuti. Naam. Wato haalaani haydara. O yewtaani. Naam. Ko ƴeew leydi, naam, ɓuri heewde, naam, ko ƴeewat dow asmaan. Naam. Sabu heewde gacce makko. Naam. Wa zu tawasuli, naam, ko joom jokkondirgol. Naam. Azani suno. Naam. Wa daa'imi ko duumiiɗo. Naam. Fikrin miiji. Naam. Ƴeew sadruhu ɓernde nde. Naam. Mirjalun wayi kono kawdit. Naam. Walla mbiya barme. Naam. Kar faara ene wawni. Naam. Min sadami sabu suna. Naam. Somo juulo. Ɓernde nde maana jooni nder to. Naam. Kala yusalli. Naam. Waɗi jawfihi azizun. Naam. Ka azizul mirjal. Naam. Minal bukayi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Ma mislu ala yeru. Naam. Riiqi tuuti. Naam. Nabiyillahi annabi Allah. Naam. Min itrin e uranteeri. Naam. Kar kana o laatiima. Naam. Kanko Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Ashnaba. Naam. Maana ni jooni, ko daneeje ñiiƴe. Naam. Nani dey, ko cewɗe ñiiƴe. Naam. Dakhmar ra'si. Naam. Ko mawɗo hoore. Naam. Wal jumami. Naam. Ko joom sukundu. Naam. Naam. Wa hiya mujtama sha'ri ra'si. Naam. Ɗum woni jumami o. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, naam, alaa mbo nanndi haydara. Naam. E hay gooto, e tagoore. Naam. Ɗawiiɗo ko juutɗo. Naam. Masrubatin. Naam. Leeɓi ɓernde. Naam. Ɓernde nde e hakkunde ɗon, hakkunde ɓernde. Naam. A yetti wuddu. Naam. Leeɓi fi sa'rihi. Naam. Sukunu makko noon. Naam. E waɗi rajulun. Naam. Sukunu ndu ko hakkunde lasru. Naam. E sukunu maana jaggundu. Naam. Naam. Non, non, omo ɗo hakkunde ɗo. Naam. A nani de? E laasaani haa ɓurti. Naam. Non ko ƴaggaani haa wayni koye men mbayni. Naam. Wa rahabu rahim. Naam. Ko jaaƴƴe maana ni jooni. Naam. Newre. Nani dey? Naam. Ko sasnul kaffi. Naam. Ko maana ni jooni. Tekkuɗo. Newre wala qadame fela. Naam. Wona tekkuɗo ƴaggugol alaa. Naam. Ene waɗi teew. Naam. Ɗum o yiɗi wiide ma. Naam. Nani de? Lahimahuma. Naam. Naam. Fal sasnu wal ghalizu. Naam. Kono lahimahuma. Naam. Ene waɗi teew. Wa ghalizu asabi'ihuma. Naam. Ma ghayati nu'uma. Naam. En ɗaati noon. Naam. A nani de? Ko joom junngo, junngo ngon timmi. Naam. A nani de? Naam. Junngo ngo moccaaki. Naam. On ko timmi. Naam. Ɗen ɗaati. Wala hariiru. Naam. Wonaani hariir. Naam. Wala diibaaj. Naam. Wonaa ko wiyetee diibaaj. Naam. Aliyenen ɓuri newaade. Naam. Min kaffi e newre. Naam. Ar rasulu nelaaɗo. Naam. Ɗawiilu zandi, ko juutɗo, maana ƴiyal, naam, junngo, naam, la tasimi, woto aybin. Naam. La tasimi, naam, ene waɗi maanaaji ɗiɗi. Naam. Woto aam, naam, e limtude sifaaji makko. Naam. La tasimi, la ta'ib, naam, ahadan. Naam. Woto aybin hay gooto. Naam. Wa bil awla zatuhu, naam, sallallahu alaihi wasallam, aw shay'an min a'dha'ihi. Naam. Li annahu khuliqa mubarra'an min kulli aybin. Naam. Eyi. Ɗum waɗi noon, naam, no sifiranto ma ni, naam, o jiyi heen ayiba. Naam. Waɗi heen ayiba. Naam. Ɗum woni la tasimi, nanngi ɗum ma on laabi tati. Naam. O watti laabi nayi. Naam. A nani de? E deftere nde. Naam. A nani de? Naam. Gooto tan woni ɗo haali, naam, ɗo wiɗo yummen Aïcha, naam, maana ni jooni, e hadisaaji mum ɗi, naam, o wi ko tampaani, naam, te hortaaki, naam, e ko limtanno ko. Naam. Heddi ko fof ko woto aybin, naam, firat. Naam. La ta'ib, naam, fil kalami, wala ko nanndi heen. Naam. Wa abyadan ko daneeje, naam, musraban jilluɗo mboɗeeri. Naam. Qad kaana o laatiima. Ƴeew kanko sallallahu alaihi wasallam. Naam. Za falajin. Naam. Ko maana ni jooni, ko joom yelde. Naam. Nani de? Naam. Ko joom yelde. Naam. Wa kaana o laatiima. Naam. Ƴeew raba'ata qaddin. Naam. Ko kakandiiɗo darnde. Naam. Ko kakandiiɗo darnde. Naam. O raɓɓiɗaani, naam, o juutaani haa ɓurti. Naam. Dali'u fami, naam, ko jaajɗo hunuko. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Jooni noon, naam, omon haalan meɗen, o yaa wasifan. Naam. Yehima aan sifotooɗo. Naam. Fanfi. Naam. Yaa riiwu. Naam. Taɗi himan. Naam. Taɗi himan jogii sifaaji nayi. Naam. Kono sifa ɓurɗo hawrude o ɗo, naam, haa dengi ko saari o kadi ɗum haali. Naam. Wiide ma ne, ko naawa. Naam. Ko naawa. Naam. Naawgol ngol yettiyaaki, naam, e ɓalwol. Naam. Eey. Naam. Ko naawa pooynuɗo. Naam. Naaya, maanaa naawa, naam, pooynuɗo. Naam. Tajawaza sumratuhu, naam, ila haddi sawadi. Naam. Woto wi noon. Naam. Wi kanko ko naawa. Naam. Naawa mo ngannduɗaa, naam, o ɓalliima e ɓalew, o wi woto wi noon. Naam. A nanii de? Naam. Ɗum woni taɗi himan o. Naam. Taɗi hima goɗɗo nen toon, o wi on ko ɓuttiɗogol, ɓuttiɗgol, naam, ɗum ɓanndu. Naam. Neɗɗo pata. Naam. O wi alaa woto wi mbo noon. Naam. Sabu wonaa ɗum o haalata. Naam. Kaza mahuɓun. Naam. O wi woto wi mbo kadi. Naam. Maanaa ko daneeje. Naam. Kal woto wi mbo noon. Naam. O ranwani koy. Naam. A nanii de? Naam. Wa hakaza udmatun. Naam. Woto wi ko ɓaleeje kadi. Naam. Aha. Omon hakkunde. Naam. Sabu o wi wa abyadan mushraban. Naam. Naam. O daneejo jilluɗo mboɗeeri. Naam. Eey. Randude mo tal nde. Naam. O yooɗata. Naam. Noon so ɓalwi kurum. Naam. Yooɗata. Naam. Wa hakaza udmatun. Naam. La sakla. Naam. Ɓurtarami. Naam. Donc wiyete sakla. Naam. Mboɗeeri ne woni e yitere. Naam. O wi ɗum ko ɗum sifa jooɗɗo. Naam. Nani de? Naam. Inna saklata min alamati nubuwatihi. Naam. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Eey. Naam. Mboɗeeri. Naam. La tanfi shakla. Naam. Anhu. Li anna saklata hiya al humra. Naam. Allati takunu fi bayadil ayni. Naam. Wa huwa wasfun mahmudun. Naam. Mahbubun. Naam. Fil insi. Naam. Wa mamduhun. Naam. Bihil khayl. Naam. Aydan hay pucci. Naam. Si mbayi noon, yimɓe ɓe mbelto heen. Naam. Yubdi ene feeña. Naam. Yubdi ene feññina. Naam. Sana ndaneeri. Naam. Albarqi maje. Naam. Aw habbal ghamami. Naam. Walla marmalle. Naam. Ida maftarra so moosi. Naam. Nela sallallahu alaihi wasallam. Naam. So moosi. Zaharat asnanuhu. Naam. Ñiiƴe makko ɗe njalta boowal. Naam. Kal barqi. Naam. Wayno maje. Fi lam'ani lemƴugol. Naam. Aw kal baradi. Naam. Fi safai wal bayadi. Naam. Wal rutuba. Ah. Naam. Nani de? Ida maftarra. Naam. Akrim. Naam. Kaabis ko teddini. Naam. Bi hadil khalqi peewndoowo tagoore nde. Naam. Lil umami wonande ɗoftaare. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Umami ɗo, ko ɗa. Naam. Ɗoftaare. Naam. Iza takallam, naam, ƴeew so haali, ri'a yiye, naam, annura annoore. Naam. Ri'a, naam, maana ne jooni, naam, annuru. Naam. Iza takallam, naam, yara kan nuuri, naam, walla yura kan nuuri. Naam. Mi yii e makko, naam, ko wayni annoore, naam, ri'a annir, naam, nur yakhruju ene yalta, naam, min bayna thanaya, naam, hakkunde muynirɗe makko ɗe. Naam. Ma annoore ne yalta heen. Naam. Wa ma fil qawli. Naam. El Hadji Malick wi, alaa e konngol ngol, naam, min wasami e ɓeydaama. Naam. Kaalo haala, hay dara mi ɓeydaani. Naam. Hay dara mi ɓeydaani. Naam. A nanii de? Naam. En yaltin su'a un, ko ɗum, sanaya noon, naam, ko arba asnanin fi muqaddamil fami. Naam. Ni ɗiɗi dow, naam, won muynirɗe. Naam. Ɗiɗi les, ɗiɗi dow. Naam. Ɗum woni sanaya. Naam. Tabassumun moosgol. Naam. Julla kañum ɓuri heewde. Naam. Dihki jalgol. Naam. Albadri lewru ndu. Naam. Sayyidina kalifa meɗen. Naam. Tabdu ene feeña. Naam. Nawajizuhu boɓi makko. Naam. Fi dihki e jalgol. Naam. Min umami e sa'aaji. Naam. Wat sa'aaji. Naam. On e ɓuri ko woni heewde. Naam. O moosat tan. Naam. Kono wat sa'aaji. Ko so jali. Naam. Maana ni jooni hay boɓi ɗi ne coorne. Naam. Naam. Abi Hurayra ne wiye, naam, baynama nahnu julusun. Naam. Minen min jooɗino mi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Iz ja'ahu rajulun. Naam. Gorko gooto are makko. Naam. Wi mbo, "Ya Rasulallahi, naam, halaktu. Min kay mi dañi bone." Naam. Nelaaɗo wi mo, "Ma laka, holko mbaɗɗa?" Naam. O wi, "Waqa'tu ala imraati, naam, wa ana sa'imu." Naam. Mi leldiimi e joom suudam, naam, e ko mo koorɗo. Naam. Nelaaɗo wi mbo, "Hal tajidu raqabatan ta'tiquha?" Naam. Mbeɗa aɗa waawi dañde maccuɗo kalfaaɗo, naam, ndimɗina ɗum? Naam. Qaala, o wi, "La, mi alaa." Naam. Nelaaɗo wi mbo, "Fa hal tastati an tasuma shahrayni mutatabi'ayni?" Naam. Mbeɗa aɗa waawi hoorde lebbi ɗiɗi deggondirɗi? Naam. O wi, "Alaa." Naam. Nelaaɗo wi mbo, "Mbeɗa aɗa waawi ñamminde 60 miskiina?" Naam. O wi, "Alaa." Naam. Ni hankadi Nelaaɗo ande hoore muɗum. Naam. Fa makatha nabiyyu, naam, sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Nelaaɗo jooɗi haa ɓooyi seeɗa. Naam. Ɗo min ngoni ɗo, daga Nelaaɗo addanaama, naam, siwo walla paan, naam, woni waɗa tandarma haa heewi. Naam. Nelaaɗo wi, "Hol garnooɗo ɗo naamnoo woni?" Naam. Ɓe mbi, "O woni." Naam. Nelaaɗo wi mbo, "Ƴettu oɗo siwo, naam, njaha cakkoyoɗa." Naam. Cakkoy. Naam. Nelaaɗo wi, o wi Nelaaɗo, naam, fa qala rajulu, naam, a ala afqara minni? Naam. Mbel cakkotoomi ko ɓurɗen waasde? Naam. Ya Rasulallah. Naam. Fo wallahi mi wondiri Allah. Naam. Hakkunde kaaƴe ɗiɗi taariiɗe Madina ɗe. Naam. Alaa ɓurɗo en waasde. Naam. Nelaaɗo yimɓe nawa. Naam. Nelaaɗo jelno. Naam. Fa dahika annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Hatta badat anyabu. Naam. Nelaaɗo wii mo, naam, ya ñammin ɗum koreeji ma. Naam. Ñammin galle ma. Naam. Nani de. Naam. E ɗum woni noon, o wii, naam. Naam. Inna dhalika yaqa'u minhu ahyana. Naam. Ɗee ɗoo jaleeɗe, naam, ɗe ngara e makko sahaaji. Naam. Li anna al makko ŋaaɓi hunuko tan, naam, aɗa hoya koyɗe. Naam. Ɗum woni ko feewaani ko. Naam. Li annahu yudhibul waqar, naam, wa yumitul qalb. Naam. Ene wara ɓernde, ene itta neɗɗaagu neɗɗo. Naam. Nani de? Naam. Nelaaɗo wii sallallahu alaihi wasallam, naam, la tuksiru dihk. Naam. Woto kebbine jaleeɗe. Naam. Fa inna kasrata dihk, naam, tumitul qalb. Naam. Nani de? Naam. Ewa to. Wa ma tajarrada, kala ko teeli. Naam. Min khayri, ko ɓuri moƴƴude. Naam. Al bariyati, winndere nde. Naam. Anwar, kañum ɓuri nunɗude. Naam. Wa ajrad, kañum ɓuri famɗude leydi. Rahabu sadri, naam, ko jaaƴe ɓernde. Naam. Lil umami, wonande maanani jooni. Naam. Leƴƴi ɗi, naam, walla yimɓe ɓe, naam, dental makko. A nani de? Naam. Li ummatihi wa li jami'in nasi. Naam. A nani? Kanko sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wal maana. Naam. O yiɗi wiidema. Naam. Maana ni jooni. Wa ma tajarrada min khayril bariyati. Naam. Anwar, ko alaa ko comci. Naam. Kañum ɓuri leerde. Naam. Kañum ɓuri maana ni jooni. Famɗude leeɓi kadi. Naam. Eeyi. E ko wirni ko. Naam. Ɗum o haalata. Wa kana, o laatiima. Naam. Maana ni jooni a'la, kanko ɓuri toowde. Naam. Minal marbu'i. Naam. Kakandiiɗe darnde. Naam. A'zamu. Naam. Kanko ɓuri mawnude. Naam. Min musazzabin, e joom darnde. Naam. Jooɗuɗo. Naam. Azharul alwani. Naam. Ko daneejo mbaadi. Naam. Faftahimi, ya faam. Naam. Wal maana annahu yusiru ila qawli Ibn Abi Halata. Naam. Fi wasfi qamati nabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wonde ko mutawassidun. Naam. Mutawassidun atwalu min al marbu. Naam. Neɗɗo kakniiɗo darnde. Naam. Kanko ɓuri maana ni jooni, ɓuri ɗum juutde seeɗa. Naam. Wa aqsar, kanko ɓuri raɓɓiɗde. Naam. Minal mujazzab. Naam. Omon hakkunde darɗe ɗiɗi. Naam. Njoolo e daɓɓo, omon hakkunde maɓɓe. Naam. Ɗum men Aysi wi, naam, en jeyaa e sifa makko. Naam. Kanko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. To banngal darnde makko. Naam. Annahu lam yakun bit tawilil bayini. Naam. O wonaa njool ɓurtuɗo. Naam. Wala mustazzabi. Naam. Azahib. Naam. Wal mustazzab, naam, at-tulu nafsuhu. Naam. Ila annahu al mukhaffaf. Naam. Walam yakun sallallahu alaihi wasallam, naam, bil qasiril mutaraddidi. Naam. Naam. So yaade e worɓe ɗiɗo, naam, njoolɗuɓe, so wonde mum en, naam, kanko ɓurata ɗum en laalagal hoore, omon dow. Naam. So seere ɓen tan, naam, darnde arte normal. Naam. Naam. Wa idha faraqahu, naam, o nusiba Rasulullah sallam ila rab'ati. Naam. O watte maana kakndi. Naam. Kono so wonde njoolɗuɓe, naam, kanko ɓurata ɗum en darnde. Naam. Eeyi. Ko ɗum kawi sallah. Naam. A nani de? Naam. Ni. A nani de? Naam. Ɗum woni ko wi. Naam. Maana kanko sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Sawa'u ko poɗɗo. Naam. Baɗnin reedu. Naam. Ko sadrina ɓernde. Naam. Rabbi joom khaliqina tagɗo meɗen. Naam. Alayhi yo wone ko. Yo wone makko. Naam. Khayra ko ɓuri moƴƴude. Naam. Ma aske islamin kisal. Naam. Murtadan. Adimi. Naam. Murtadan. Yo duumo. Naam. Mon jarlal. Naam. A nani de? An yudima alayhi, naam, sallallahu alayhi wa sallam, naam, khayra wa afdala, naam, salamin, naam, naam, salamin, marjiyin, naam, wa murtadin, naam, minhu subhanahu wa ta'ala. Naam. Kama yaliqu bi qadrihi wa miqdarihi al-azim. Naam. A nani de? Naam. Ya nani de moƴƴere Allah, naam, no ɓooya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Reedu ndu e ɓernde nde, naam, maanaa ko ɓe fotondirde. Naam. Ɓernde nde luppitaaki. Naam. Nani de reedu ndu yuppaaki. Naam. Reedu ndu yuppaaki. Naam. Jeere ɓutteeje ɗe tan mbaɗa nde ɓooya ñam ɗaat ɗaat. Naam. A nani de ɗum kadi o wayaani noon. Naam. Nani ɓerɗe kadi mbaɗa noon mbiruuji tan mbaɗa waɗa alteeru. Naam. Ɗum kadi o wayaani noon. Naam. Ɗum noon sawa'u batnin, naam, wa sadrin. Naam. Eeyi. Ko fotondirta. Naam. Min bayni hakkunde. Naam. Katfayhi balaɓe makko ɗe. Naam. Khatamu tampo. Naam. Annabuwata annabaagal. Naam. Inda nahidi. Naam. Ɓe ɓuri toowde al katifi walaba. Naam. Al yusra noon bila wahami taw to juunde alaa heen. Naam. On Nelaaɗo omo jogii. Bannge makko nana ɗo. Naam. Palasel nen ɗo. Naam. Wonko yalti ɗoon. Naam. A nani de? Tampo annabaagal nen ɗoon. Naam. Wa hawluhu sera muɗum. Naam. Sha'ratun ɗi ɓen taari ɗum. Naam. Yala nabi. Naam. Kooli kala jiiɗi ɗum malam. Naam. A nani de? Fi ikhtilafu. Naam. En waɗi noon luural. Naam. Kathirun keewngal. Naam. Ghayru munkatim ngal suuttaaki. Naam. Holno ɗum wayi? Naam. Yimɓe ne kori ɗum faamde. Naam. Ɓe, kono no waɗi leeɓi kam. Naam. Ko yalti boowal dow, naam, ɗum waɗi leeɓi en taari heen. Naam. O wi hal zirru hajlasa. Naam. Mbeɗa ɗum foti koye woofoonde. Naam. Gerlal. Naam. Aw baydu walla ko woofoonde. Naam. Alhamamati foondu. Naam. Mbele foti koye woofoonde foondu, walla ko woofoonde gerlal, aw jum'un, walla ko fodde tamande junngo. Fa ulwi, waawi wonde heen fof. Fawqahu, dow mum, alkhilaanu, mbaalu Allah nen heen, lam tahimi, a weemata. A nanii de? Eey. Gayra waahimin wa khaati'in, a juumaani, li annahu sahihun wa haqqun. A nanii? Eey. Ni tempo annabaagal ngal. Jooni noon, maana jooni, eey, yimɓe ɓe luuri, mbel kanko ko jibinedaaɗo heen. Won wiiɓe alaa, kono malakeeji ɓe ngari mbaɗi mo opéré nde, khatmu o, ko ɗo waɗa. Ɗo feeñi, feeñaani e ɓernde nde. Eey. Eey, nan ɗoon tan. Kañum waɗi ɗuural seeɗa. On nanii de? Yazulu, ene yaha. Yazulu, ene yaha. Maana ni jooni khayru, ɓurɗo moƴƴude. Alwara, winndere nde. Almuhtaaru, cuɓaaɗo. Shafi'una, tefuma taqallu'a. Ko ɗoofotooɗo e leydi. Mislu, o wayi kono jaari dogo jam. Alma e ndiyam munsajimi njuppu jam. Ndiyam sen dogo no wayata ni. Noon Nelaaɗo wayi yaawde leydi. Ka annahuma, mbiya kanko annabi, in masa so yehi, yan haɗɗu way kon tellotooɗo, min sababin e nokku ma tuldi, way kon tellotooɗo. Wala yura, yiyetaake, asarun batte, fi sahli, kal leydi ɗaanndi, taw wona kaaƴe. Wona a yiyta ɗon trace koye min qadami fel makko. Bil qadami fel ngo feeñata heen. Eey, ceenal en walla ko nanndi heen. A tawata ɗon fel annabi sallallahu alaihi wasallam. Yamshi, omo yaha, takaffu, taqallu e takaffu, gootum. Ko ɗum ɗo ko ngol tan. Hawnan kono ko jam jam. O wona kanko Nelaaɗo. Ɗa ɗo kanko ɓuri juutde. Man masa. O ruttiima to e yaadu ndu. Kala mbo yaadi, kanko ɓuri ɗum darnde. Walaw kana haske laatiima, mimman na on, numi gaske tinaaɗe, ɓe tiwaali e juutɗe. Eey. Mbo waawi yaadude fof, kanko ɓurata ɗum huunde. Manhuusu Ka'bin, sallallahu alayhi wa sallam. A nanii de? Manhuusu Ka'bin. Eey. Manhuusu Ka'bin. Kanko annabi sallallahu alayhi wa sallam. Eey. Eey. Masiihu rijli, misyatuhu dari'atun. Hakaza yamsi zawul himami. Eey. Yaadu makko, kanko sallallahu alaihi wasallam, woni heen en mbiya yimɓe, wonde kanko somo yaha, o yahata ko yaadu, maana ni jooni, cuɗel mooltel. Ɗum kam wona haala. Cuɗel mooltel kadi yaha ken diwo. Nani de? Kan ha kam famani. Nani de? Eey. Manhuusu ko bamɗu tew. A nani de? Ka'bin. Holɓurto. A nani de? Masiihu ko ɓotu. Rijlu koyngal. Misyatuhu yaadu makko. Zari'atun no yaawi. O wi hakaza. Hondaani yamshi won ko yahata. Zawul himami joom himmeeje. Manhuus. Fannasu akhzul lahmi bi muqaddamil asnani wa natfihi. Ka ƴakka tew a jaggi ɗum ɗo an fees. Ka fees ɗum. Ɗum won nahsu. Manhuusul ka'bi wal aqibi mu'riquhu wal qalilu lahmi. Ko pamɗu tew. Gaay kolɓungol. E felango. E masihul qadamayni. Ko ɓotuwuɗo. Maana ni jooni felango. Felango. Koyngal ngal alaa tuli, alaa ɗo toowi, alaa ɗo lesɗi. Wadde ndiyam si yani heen tan, regatiya. Ɗum o yiɗi haalande ɗum. Tew o kadi wayaani noon fof. Eey, felango. Nani de? Eey. Kono ɓulɗi kadi ke e koye muɗumen, o wiya anndu ko ɗumen kadi keewaani tew. Te ko ɓotuwi. Nani de? Eey. Fa in asabahumal ma'u in hadara sari'an wala yaqif wa limu lasatihima. Limu lasatihima. Wa huwa al muradu bi qawli al wasifi yanbu anhumal ma. Ndiyam dartaako heen. Masiyatuhu dari'atun, on sari'atun. O yaadu makko ene yaawi. Kanko sallallahu alayhi wa sallam. O wi noon ne kay, joom himmeeji en, ko noon njaarata. Joom himmi. Eey. Wonaa moylugol pakitgol ngol, kono wonaa daagagol tan, joom wamba juuɗe wona e daagaade. Ɗum kadi wonaa noon o waɗata. O wi fii akhmasay. Koye ɗehiiɗe ɗiɗi. Fii akhmasay. Khumsanu. Reedu. Ko reedu koyngal ngal. Koko ɗehi. Reedu koyngal ngal. Koko ɗehi. A nani de? Muktafin. Ko innde makko. Haadin. Innde makko. Uhudan. Ko innde makko sabu ko peewɗo. Wazarin. Ko ƴooñorgal. Khayril bariyati. A joogi innde makko. Walam yasimi. O aybintaake. Yimɓe ɓe mbiyata o yooɗaani. Walam ya'ibhu zalikal wasf. Li annahu kana mu'tadilan. Ida kana khumsul akhmasi, naam, bi qadri lam yartafi jiddan. Naam. O yiɗi wiidem tan, ɓeergol ngol yahan dow haa ɓurti. Naam. Kadi, nani dey? Naam. Walam yastawi asfalal qadami. Naam. Kadi laakiri haa ɓurti. Naam. Eyi. Naam. Nani dey? Oto. Naam. Naam. Nani Annabi sallallahu alaihi wasallam wano. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. O wi wa innahu no kanko. Naam. Ƴeewɓe jami'a denndaangal. Naam. Al jismi ɓanndu ndu. Naam. Multafitun ko jeccitooɗo. Naam. Nelaaɗo kay sen jeccitoo. Naam. O yeccitoo tan ko ɓanndu ndu fof. Naam. Wala yulawi o ooñata. Naam. Bi unqin e naam, daande nde. Mislu yerudil fahimi. Naam. Ɗum mawni kinaare. Naam. Wal maana annahu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Iza iltafata. Naam. Iltafata jami'an. Naam. Kama qala Ibnu Abi Halata. Naam. Fi sifatihi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kama sayati. Naam. Wala yulawi unqahu. Naam. Yumnatan wala yusratan. Naam. Ida nazara ila shay'in. Naam. Wa innama yaf'alu dhalika at-ta'isu al-khafif al-mutakabbir. Naam. Neɗɗo beemɗo, ɗaayɗo, mawnikiniiɗo, naam, on waɗata noon. Naam. Walakin kana yaqbalu jami'an. Naam. Wa yudabbiru jami'an. Naam. So mo huccite ma, huccite ma kanko fof. Naam. So mo ɗum to, ɗum to kanko fof. Naam. Wa laysa laataaki. Naam. Fi ra'si e hoore. Naam. Haadina pewndoowo men o. Naam. Wa lihiyati e hoore muɗum. Naam. 20 bayda, leeɓi 20 daneeji. Naam. Id ma ji'e tamɗo ara bi sababi maayde. Naam. Maayde ara e makko nde. Sallallahu alaihi wasallam no maayata. Naam. Waare makko. E hoore makko. Naam. Leeɓi 20 daneeji ngalaa heen. Naam. Naam. Woni de. Eyi. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Wal maana annahu, naam, sallallahu alaihi wasallam, naam, lam yakun fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda, naam, hina wafatihi. Naam. Bal kanat aqalla min dhalik. Naam. Won wiiɓe ko 17, naam, ɓe mbi ko 18. Naam. Leeɓol won e hoore makko. Naam. Nde o maayi, naam, duuɓi 60. Naam. Hoore makko e waare 63. Naam. Wa laysa fi ra'sihi wa lihiyatihi, naam, 20 sha'ratan bayda. Naam. Ani de? Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Hawa fandini. Naam. Hawa fandini. Naam. Ɗon de. Naam. Alkasasata tekkeeli. Naam. Sukkeeli. Naam. Fi tahqiqi kaɓɓingol. Naam. Lihiyatu waare makko. Naam. Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Waare nde ko sukkunoonde. Naam. O kana o laatiima. Yahdibu omo fuuɗna. Naam. Bil hinna'i wal katam. Naam. Bil hinna'i katam. Ko ɗum puuddi. Naam. Naam. Omo puuɗnda ɗum no waare nde. Naam. Eyi. Naam. E ɗum 18 kam. Nani de? Naam. Nani de? Naam. Eyi, ɗon tan. Naam. Nani de? Naam. Nani, inna alladhi, naam, ko ay nden huunde, naam, kana laatiinde, naam, bayna hakkunde, mankibayni balabɗe ɗiɗi, naam, ba'idun koko woɗɗindiri. Naam. Innahu no kanko Nelaaɗo, naam, kana o laatiima, sabdal asbi, naam, ko jaaƴƴa, maanaa ni jooni, naam, ƴiye, naam, ceeɓle. Naam. Asbi noon ko raɗa. Naam. Ko raɗa. Naam. Nani de? Adna bil mafasil. Naam. Allati tasudduha wa tula'im baynaha. Naam. A andi raɗa kañum haɓɓata, naam, hakkunde jokkorɗe ɗe. Naam. O wi wal maana no faandi ɗo. Naam. Annahu sallallahu alaihi wasallam, naam, kana wasi'u idami sa'idayni wa saqayni. Naam. Nani de? Naam. Naam. Nani de sa'id? Naam. Ma baynal mirfaq. Naam. Wal ku. Naam. Nani de? Eyi. Naam. Aɗa andi si yaaji. Naam. Nden ɓura waɗde mbu. Naam. Nden ke ɓura sellude. Naam. Ko saqayni korle ɗe ke. Naam. Noon de. O kana o laatiima. Ƴeew sa'ida. Naam. Ko juutɗo. Atrafi ndagandi. Naam. Wa dakhmu kradis. Naam. Ko ɓuttu. Kala ko ɓuttiɗɗo. Kradis. Naam. Koye ƴiye. Naam. Koye ƴiye makko. Naam. Maanaam koppi ɗi. E balaɓe ɗe. Naam. E ko nanndi heen. Naam. Ko ɓutti. Naam. Nani de? Musa Sin. Naam. Nani Jalilu. Naam. Ko mawnuɗo. Musa Sin. Naam. Musa Sin ko ƴiye. Naam. Kañum ne peɗeeli ɗi kadi. Ko timmi. Naam. A nani de? Ajwadal nasami. Naam. Ko joɗɗo e binndugol. Naam. Joɗɗo tagoore. Naam. Sallallahu alaihi wasallam. Woni ko wi, naam, wal maana annahu sallallahu alaihi wasallam kana dawilul asabi. Naam. Ko juutɗo peɗeeli. Naam. Wa dakhmu ko ɓuttu. Naam. Wa ru'usu koye al izami ɗi. Naam. Wa azimiha. Wa zalika alamatul najabati. Naam. Wa nihayatul quwwa. Naam. Ɗum woni kanko hay ko la sippirde makko. Naam. On geɗe fof timmi. Naam. Alaa heen fof ko manki. Ablu zira'ayni. Naam. Ko ɓuttu maana ni jon zira. Naam. Zira ko seeɗa tan woni junngo ngo. Naam. A nani de? Wal adudayni. Naam. Ga hakkunde mirfaq, naam, e katif. Naam. A nani de? Naam. Nani de? Naam. Sabhuhuma. Haa jooni, naam, a nani ko juutɗo ɗum. Naam. Koko juutte, koko yaaji. Naam. Wol wi jawharul husni. Naam. Ko maana ni jooni ko joɗɗo. Maana ni jooni. Naam. O mbaadi. Naam. Jawhar. Ko jawhar. Al husni e asluhu. Naam. Ɗo lasli makko. Naam. Fi ghayri munqasimi. Naam. Wonaani fecco. Ko jawharul husni. Naam. Asluhu. Naam. Wa ma wudi alayhi. Naam. Jublatuhu wa haqiqatuhu. Naam. Wa huwa aidan al mawjudul qa'im bi nafsihi. Naam. Anandi? Naam. Wa man ra'ahu, kal jiiɗam. Naam. Mufaja'atan, e bettugol. Naam. Yahabu bihi, heewi ko huydem. Naam. Amma mukhaliduhu. Naam. Sa wi pup tan a yiyan e makko. Naam. Arina ka fayat. Naam. Kono noon amma mukhaliduhu. Naam. So tawi ko jillondirɗo e makko. Naam. O zaidu, ko ɓeydiiɗo. Naam. Arrahami, korso. Naam. Sa wonde e makko tan. Naam. A ɓerdiidem. Naam. Nde ngannduɗaa jikko. Naam. Normal. Nani de? Naam. Wal maana annahu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Kana aziman. Naam. Muhaban. Naam. Wa li azmatihi wa haybatihi. Naam. Wa waqarihi. Naam. Wa sukunihi. Kullu man laqiyahu wa ra'ahu. Naam. Faj'atan habahu. Warta'a minhu. Naam. Qabla al-ikhtilali bihi. Naam. Walakinahu. Naam. Li ghalabati jamalihi. Naam. Ala jalalihi. Naam. Yattadi wa yubayyina. Naam. Bi mukhalitihi. Wa mujalisihi. Naam. Husna khuluqihi. Naam. Wa yasta'nis bihi. Naam. Wa yazdadu bihi mahabbatan. Naam. Wa shawqan. Naam. Sallallahu alaihi wa sallam. Sallallahu. Naam. Woni de. Wa badinun. Naam. Ko joom ɓanndu. Kono noon ko fi itidalil khalqi. Naam. Tawa nden fotindiri. Naam. Eyi. Mahbaruhu, nder makko. Naam. E mar'ahu, ko feeñe makko. Naam. Yashhadu, ene seedo. Ma qad kaza, ko faldini. Naam. Min karami, teddungal. Naam. A nani de? Naam. Eyi. Sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Wa badinun, ko haa ɗo. Fi itidalil khalqi. Naam. Ay, neɗɗo ko ɓuttu. Naam. Ɗum ɗon ko ɗum faamde. Naam. Kono waɗi mi wiide noon. Fi itidalil khalqi. Naam. Ko badinun mutamasikun. Naam. Eyi, koko nanngindiri. Tewu o yolbaani. Naam. Koko nanngindiri. Naam. Wal mutamasik, wal mu'tadilul khalqi. Naam. Eyi, fi itidalil khalqi. Naam. Ɗum woni o badini. Ko joom ɓanndu. Naam. Ko ɓanndu ndu koko nanngondiri. Naam. A nani de? Eyi. Naam. Ɓanndu ndu yolbaani. Naam. Wa laysa al muradu bihi al badanat al mustarkhiya. Naam. Al mazmuma. Naam. Allati tujibu ziyadatul wazni fil a'da'i. Naam. Wa kasratul lahmi. Naam. Wa samnil mufrit. Naam. Al mujib li rakhawatil badani. Naam. Al muksili min al ibadati. Naam. Ko amnata neɗɗo rewde Allah. Naam. Addana ma won ɓalli ne mbayata. Naam. Maana ni jooni enen en jibnana joomum ñabbuuli. Naam. Haa teŋti noon irtifa'u dagdi. Naam. On tension. Naam. Wa ziyadatu sukar fi dam. Naam. Ɗum fof ne ɓeydi. Naam. Ɗum woni o baadi noon. Naam. To masikun. Naam. Wadde noon, annahu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Zu badanin. Naam. Wa lahmin. Mutawassitin. Naam. Wa mu'tadilin. Naam. Mutamasikin. Naam. Yumsiku. Naam. Ba'duhu ba'dan. Wa laysa fil lahmi rakhawa. Naam. Ɗum woni conclusion. Naam. A nani de? Ko joom ɓanndu. Naam. Joom teew. Naam. Kakandiiɗo. Naam. Potindirɗo. Naam. Nanngandirɗo. Naam. Teew no jaggondiri e hoore mum. Naam. O jogaaki ɓanndu. Naam. Yolbundu. Naam. A nani de? Naam. Makhbaruhu. Naam. Anna zahirahu sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa mar'ahu. Yashhadu wa yadullu ala ma haza. Naam. Wa hawa makhbaruhu. Wa batinuhu min karami wa anwari. Naam. Eyi. Naam. Ko feeña makko ko. Woni ko makhbaruhu. Naam. Nder to. Mar'ahu ko feeñi ko. Naam. Ɗum ɗo fof ene seedo. Naam. Ko Allah tottima ko e sirruuji. Naam. Wa ulumin wa ma'arif. Naam. Li anna zawahira unwanul bawatin. Naam. Naam. Nani de ghaliban. O in qulta sa wi. Naam. Atnabta a junnima noon. Naam. Fi tawsifi e cifgol. Aan gamɗo o. Naam. Mbiya a juutniima. Naam. Ayyuhal kasul. Naam. Al ajizu. Alladhi yamallu wa yas'amu. Naam. In qulta li. Naam. Atnabta fi hadha al babi. Naam. Babu sifati sallallahu alaihi wasallam. Naam. Wa kana alayka an tujiza. Naam. Wa tuqassir ghayra mukarririn wala mutawwilin. Naam. Wala mufassilin sa feli kam. Naam. Mbiɗa mi juutniima no feewi. Naam. E ɗum ɗo kay alfuraan yaɗa rutto heen. Naam. Mi wima naam. Naam. Nani? Atnabtu. Naam. Wa ashabtu. Naam. Fi hadha al maqami. Naam. Li annahu maqamun yatatallabu dhalik. Naam. Li annahu maqamu istinasin wa talazzuzin. Naam. Wa tahabbubin ilayhi sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ɗum waɗi mi juutnaade heen. O wima kullal maqami. Naam. Kal darorgal. Naam. Lahu haqqun. Ɗum fof ne jogii maana haqqe muɗum. Naam. Mala yiyaani annabi Moussa. Naam. Yo Allah wii mo, wa ma tilka bi yaminika ya Moussa. Naam. Ko mbaawmi wiide. Naam. Hiya asaya. Naam. Ɓaaci yimɓe ndeeƴa. Naam. Kono waɗaani noon. Naam. O wiya tawakkau alayha. Naam. Allah koye namnaaki mo ɗum. Naam. Wa ahussu biha ala ghanami. Naam. Allah koye namnaaki mo ɗum. Naam. O jokki heen goɗɗum kadi ko alaa heen. Naam. O li fiha ma'ariba ukhra. Naam. Ɗum ɗo fof Allah namnaaki ɗum. Naam. Tawa haala kala wayi dahmude ni. Naam. Omo yiɗi yo conversation yo continue. Naam. Ɗum woni saɗa jumpo ɓanndu annabi sallallahu alaihi wasallam. Naam. Aɗa haala maana ni jooni ko Allah waɗe makko. Naam. Ɗum a jogoto softeende. Naam. E yaade. Naam. Dartugol ngol weeɓata. Naam. Ɗum waɗi ceerno noon. Naam. Riddu ko riddi ko. Naam. O wi wadde in qulta sa wi. Naam. Atnabta a juutniima. Naam. Fi tawsifi e cifugol. Naam. Qultu mi wima naam. Naam. Mi kay so juutniima. A haali goonga. Naam. Alaa noon mbiɗaami. Kono kullal maqami lahu haqqun. Naam. Fala tadimi. Naam. Anni. Wo tooñ. Naam. Fala tadimi. Wo tooñ. Naam. Fala yanbaghi an yudama anhu wa yunqasu. Naam. Hay hunde fotaani usteede e Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. Naam. Ene. Naam. Inna hadha al maqam. Naam. Maqamu talazzuzin. Naam. Bi dhikri awsafi dhati al Mustafa. Naam. Al khalqiyya wal khuluqiyya. Naam. Haqqan. Innahu maqamun yatatallabu al idnaba. Naam. Ene ɗaɓɓi. Naam. Juunnaade. Naam.